Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Julɓe Allah. Haray ko min Salimatu Jallo, ɓiɗɗo Adama Siraw. Ko nene am woni ko yalti. Ɗum heɓi duuɓi 5, ɗum ko 2020 ɓe yalti. Haray mi woni ko maapini mi moƴƴa. Duuɓi 5 gila ɓe yalti. Hari duuɓi 2 meɗen humpondirde. Ɓay ko Télimélé woni ko amen. Village amen on ko Coñcan Centre. Ɓe iwi Coñcan kadi suudu neene maɓɓe ɓe yalti. Ɓe yaltiri, ɓe yaari Sangareeji. Mi humpiti ɓe hiɓe Sangareeji. Mi immino mi yehi haa Sangareeji ka ɓe woni ɗon. Nder Sangareeji ka ɓe wonnoo ɗon, ɗon no wi'ee Sildra. Tako ko ferme gerto. Mi immi mi arti ka am, min haaldi ɓe arta. Mais depuis ɗum, min alaa humpondirde. Mi tanti numéro maɓɓe mo mi joginoo on alaa e feƴƴude. Alaa e feƴƴirgo few. Jooni non ɗum woni ko maapini mi, woni ko aanini mi, na mari miñiraaɓe tato. Miñiraaɓe tato. Oya hikkiɗo e an on, ko mi woni njano, hikkiɗo e an on no inni Ummu Awa, hikkitiiɗo ɗon on no inni Jiba Wuuri. Ɓe mari gorko gooto on no inni Alhaji Usman. Haray no woni ko maapini mi moƴƴa, woodi ko wullini mi moƴƴa, no ɓay nafi kon few. Nene maɓɓe kadi wulli haa, nene maɓɓe wulli moƴƴa non, wonaa seeɗa. Nene maɓɓe wulli ɗum jooni mi heɓataa jooni aɗa wontani ɓe nawnaare. Baabe maɓɓe no inni Hamidu Jallo, nene maɓɓe no inni Ummu Hawa Ba. Haray woodi ko maapini mi moƴƴa non, mi torike on jamaa julɓe kala humpitiiɗo nene am. Yo wallito lan fii nene am moƴƴa non, woodi ko aanini mi. Yandi jamaa julɓe ɓay ɗon anndi hakkunde nene e ɓiɗɗo. Woni ko maapini mi. Nene am Adama Sira, si a yii ɗum ɗo, ko fii mo mi waɗiri ɗum ɗo, mi ɗaɓɓiti on haa mi ronki. Mi alaa on e hiide. Mi alaa on hiide, mi ɗaɓɓiti haa mi ronki, mi alaa on e hiigol. Yandi mi torike on, jeeji on. Ta waɗu min sago e gaño. Ta waɗu min sago gaño. Are, noddon men, humpiton men fii mon kala ka wontirɗon. Hara meɗen humpa anndugol si tawi woni hiɗon e jam, si ɗon wuuri, si on nawna, si fuy heɓaali on. Hara meɗen humpa, menen ɓiɓɓe mon ɓen e nene mo famille mon on. Yandi mi torike mi jeeji on, wallitee men. Hara miɗo humpa fii mon, anndugol ko honto wontirɗon. Yandi nene, yandi nene am, jaara. Torike on mi jeeji on jamaa julɓe kala fottuɗo yo vidéo ɗo. Yo wallito lan, si humpitanike lan nene am. Yo Allah yoɓu on tigi ko ɓuri e moƴƴude e nder aduna am. Torike ma Allah am fattike ma annabiijo muuɗum Muhammadu. Wallitee lan yandi jamaa julɓe. Torike on mi jeeji on.